Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe tedduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on bismama e haalirde Océan FM capanɗe jeenayyi e jeetati toɓɓere jeeɗiɗi konngol immorade ɗo e sodida Dakar lamorgo lesdi Sénégal. Hande ko alarba hawra e go'o e lewru morso hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeegoro ɓindo mon jayndeji arti gam tongande on koɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e nde ɗo ñalande puɗɗorten ruɓindo jayndeji men hande ko coftal ɓalli saabu kippu Sénégal hande foti fottu e kippu Belgique tawa noon waktuji jeetati kikiɗe poti ha taki jayde Les Échos windi ko 16e de finale face à une Belgique prenable, les portes des 8e grandement ouvertes pour les Lions hina wayno tigi tigi de e desewal aduna hitande ujunaji ɗi e nogas e jeego woni coupe du monde 2026 e kawtal baɗal ngal hakkude Belgique e Sénégal tawa noon ko timmode sappo e jeego jayde Les Échos wi ko dambuɗe timmode jeetati ɓiire udditima e yeeso baroɗe kippu Sénégal e nder ɗerewol mum adanol ha taki jayde ɓesdi hen ko Edouard Mendy le grand absent des Lions hina wayno noon e ngal ɗon kawtal Les Échos wi ko omo ngalaɗa ka woni Edouard Mendy denatɗo galle Sénégal o de hina wawi tawetake ngal ɗon kawtal walla jilletake e ngal ɗon kawtal ko heddi ko jande windi woni le casse-tête de Rudy Garcia hina wayno de omo ngalaɗa kam eltata kippu Belgique tawa inde mum ko Rudy Garcia wi de ko ɗum caɗele tigui fottude e Sénégal ha joni omo ngalaɗa ka woni Romelu Lukaku wi ngal ɗo pottital de woni pottital moyen ɓurgal sattu e wiide jayde Les Échos. Jayde Sud Quotidien gonɗini ɗum saabu winde ko coupe du monde 2026 Belgique Sénégal à 19h hina wayno de e desewal aduna hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeego Belgique ma hawru e Sénégal ɗum noon siko tawi waktuji jeeɗiɗi kikiɗe poti ɗo e nder Sénégal e wiide Jayde Sud Quotidien jayde ɓesdi hen match de confirmation hina wayno tigui tigui de e ngal ɗon kawtal baɗat ngal hande hakkude Belgique e Sénégal de ko ɗon tigui Sénégal gonɗinirta hoore mum e si noon ɗon tigui Sénégal nunɗinirta hoore mum e wiide Jayde Sud Quotidien. Jayde Vox Populi de windi ko 16e de finale de la coupe du monde FIFA 2026 duel Belgique-Sénégal, vaincre les diables ou périr en enfer hina wayno de e ngal ɗon kawtal fukko kosgel baɗat ngal hakkude Belgique e Sénégal taw hina yowoti e desewal aduna hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeego kawtal musgal nari won hakkude on ɗon Belgique e Sénégal jayne de wi ko si tawi Sénégal folani Belgique ma yanoyi toya hanti kam watno ko fiɗɗi hen juuɗe mum ha ɗe laaɓi tos kam on mo nganaɗa ka woni eltowo kippu Sénégal woni Pape Thiaw wi ko kamen kam ɓe kantini ɓe keblima te ko ma ɓe daro darde nde nde ɓe poti daro noon tigui jayde windiri ɗum Pape Thiaw nous sommes prêts à tout donner pour pouvoir continuer kamen de ɓe mbi ko yeeso ɓe jiiɗi abbo e ɗemgal eltowo kippu Sénégal woni Pape Thiaw. Sadio Mané ɓesdi hen cette coupe du monde sera probablement ma dernière grande compétition avec cette équipe kam on mo ganaɗa kam woni Sadio Mané kam hombo andi e hoore mum ngal ɗo kawtal aduna woni coupe du monde woni battanol mum hombo jille e kippu Sénégal tawa noon ko pottitte mawɗe fof ko kosgel e aduna o mo ganaɗa ka woni Kalidou Koulibaly noon wi ko je suis disponible et le coach fera ses choix kam on mo ganaɗa ka woni Kalidou Koulibaly de jillaɗo e fettoɓe kippu Sénégal de wi kam hantini darima e si noon woppat o mo ganaɗa ka woni eltowo o waɗa ko foti ko wat e wiide Jayde Vox Populi. Jayde La Tribune kam arti ko e batu o mo ganaɗa mbo waɗama toon to suudu sarɗiji woni débat d'orientation budgétaire plus de 15 000 milliards de dettes à rembourser sur la période 2027-2029 e ɗeyɗo duuɓi ɗiɗi garoji de tambili hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi ha hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeenayyi de Sénégal hombo foti yoɓ ñamande nde ganduɗa de ko nisde saabu koppeleje ɗe heɗe tolni e ujunaje sappo e joyi milliard uji ɗi ganduɗa de Sénégal hombo ɗi foti yoɓ hakkude ɗin ɗon duuɓi ɗiɗi noon tigui Jayde La Tribune windiri ɗum le besoin global de financement de l'économie est estimé à 19 689,4 milliards de francs CFA pour la période 2027-2026 dixit Cheikh Diba o mo ganaɗa kam jogui jagorgal ngalu ɓamtare e kisal woni ministère du budget kam Cheikh Diba de wi ko Sénégal sohli ko e koppareje mum de tawa homboɗe wawi liggor hakkude ujunaje ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi ha yetti e ujunaje ɗiɗi e nogas e jeenayyi de hina tolno e ujunaje sappo e jeenayyi pawɗe temedde jeego e capanɗe jeetati e jeenayyi piccal nayyi tawa ɗum noon ko e milliard uji e koppareje men
e wiide jayde la tribune e on waktu jayde le soleil artiko e ko yowati ko e ñawore e cuuɗi ñawoji tawa noon omo ganduɗa ka woni hoorejo lesdi Sénégal de Bassirou Diomaye Diakhar Faye wi ko de Sénégal omo foti tolno ɗo ganduɗa de cuuɗi ñawirɗi e liggotoɓe e cuuɗi ñawirɗi de heeɓe poti wat liggey mumen no hannirtini tawa noon hina yowi e lawol tawa hay goto ferguitta ɗumen noon tigui jayde windiri ɗum indépendance de la justice. Le président réaffirme son engagement kam de omo ganduɗa ka woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye de wi ala ko waɗata gam janggo jaam liggotoɓe e cuuɗi ñawirɗi kamen kam ɓe mbawa ji ko e mumen e wadde liggey mumen tawa noon hina yowoyi e dow lawol. Jayde ɓesdi hen en président hier la cérémonie de remise de diplôme aux magistrats de la promotion 2024-2026. Le chef de l'État Bassirou Diomaye Diakhar Faye a réaffirmé les principes fondamentaux qui doivent garantir l'indépendance de la justice kam on mo ganduɗa kam heyni hanki pottital mawgal baɗatnogal de sukaɓe eltaɓe e duɗal biyetegal centre de formation judiciaire tawa noon heɓe gona janggo jaam ñawoɓe ɓen de ɓe mbeɗete ɗereji mumen kam Bassirou Diomaye Diakhar Faye de kam ari tawtora mbiɗen ngal ɗon pottital ha taki ɗon e ɗon tigui yekkiti konngol wi kam kala ko woni indépendance de la justice woni ɓe ganduɗa kamen liggoto e cuuɗi ñawirɗi tawa ko magistrat ji de yoɓe dañ indépendance mumen woni yoɓe mbaɗ liggey mumen no hannirtini tawa hay goto ferguittaɓe e wiide jayde le soleil. Jayde le parlement kam arti ko fayi e jangde sabo gomu o biyeteɗo kusideb tawa noon homo dari aynude e ƴewde ko fayi e jangde e jangude e nder Sénégal de tawa inde on ɗon gomu ko kusideb mo wiyetede yekkati konngol e nder jayde le parlement ha tagi hina wayno de on ɗon gomu de biyeteɗo kusideb de ƴeewi ƴewtidi teski e ɓetongo ngo sukaɓe wonɓe e duuɗe keɗɗe less tawa heɓe ɗaɓɓa ɗerewol biyetegol CFE hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeego de kamen ɓe mbi ɓe ƴeewi ɓe ƴewtidima e si ko daña ko hen e gartam hikka hina heewi te ɗum feera wat haysi tawi ɓeto entré en 6e ittama woni gonɗon ɓetongo ganduɗa kam ngo takatno sukaɓe ɓe jawta yeeso. Jayde nde ɓesdi hen des résultats inédits qui interroge e si noon ɓe ganduɗa kamen goni tigui e on ɗon goomu biyeteɗo kosideb de ɓe mbi ɓe jii résultat ji ɗi woni gartam sukaɓe ɓe ganduɗa kamen ɓetateno ko daña ko hen ɗum jelli miijo e si noon wasani namni ɗi ganduɗa ma ɗi daro e nder koye men saabu noon kala ko heewi e ko yaaji hina heewi ñande go sa renaki tawat wotko naati hen tawa hina ɓalwi kirim e wiide jayde le parlement. Jayde critique wi ko laamu Sénégal de itti ko tolni e temedere e capantati e milliard uji e koppareje men natni ɗum e ko fayi e ndema e nder Sénégal tawa noon hina yowoti e on ndungu mo ganduɗa ko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeego ha taki jayde windi ko campagne agricole 2026 pour renforcer la production et la souveraineté alimentaire. L'État casque 130 milliards francs CFA. ɗum noon fandare nde woni ɗen ɗon koppareje siɗe natnama e ndema ma ɗum tak Sénégal wawa ji hoore mum e ko ñamate e nder Sénégal e si noon koɓe ndemata ko ma ɗum yaac ha taki ko heewi ma ɗum dañe hen no hannirte ni ha taki jayde nde windi ko engrais 69 milliards de francs CFA, semence 39 milliards francs CFA, mécanisation 10 milliards francs CFA hina wayno de ngam tos wawa dañe woni engrais laamu ngu natni hen capanɗe jeego e jeenayyi milliard uji ko yowati e awdi laamu ngu natni hen ko tolnoto e capanɗe tati e jeenayyi milliard uji tawi noon ko machine aji e ko yowati e ɗum ɗon hina wayno laamu ngu natni hen milliard uji sappo e wiide jayde critique. Gasnirten ko jayde la dépêche saabu windi ko secrétariat général des Nations Unies la Chine populaire béni la candidature de Macky Sall hina wayno de e poɗotiral jappere goomu gendiji aduna o mo ganduɗa Macky Sall hombo ɗum waɗa de wayno ko Chine kam du'anima Macky Sall e si noon weltima e ko Macky Sall jilla ko e ɓe ganduɗa heɓe poti tigui foɗodire nden ɗon jappere ha taki jayde la dépêche ɓesdi hen ko kam on mo ganduɗa kam woni joguiɗo jagorgal jokkodiral lesdi Chine e lesɗele goɗɗi woni ministére affaires étrangères de inde mum ko Wang Yi hawri e Macky Sall toon to Pékin ha joni jayde ɓesdi hen ko hina wayno de on ɗon Wang Yi wi de hombo welti e si noon hombo horsini darde leyɗe Macky Sall dari ngam rentinde tigui tigui ɓe ganduɗa kamen goni lesɗele hetɗe e worgo aduna e si noon e nder falde Afrique no didori ni e wiide jayde la dépêche. Bandiraɓe sehilaɓe ɗum wondo seeɗa e komin gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ko tongu hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.